ari do jalsa om yettugol Allah e di do konguli do e di madhuuji do ida yetta Allah no feewa ida yetta mawbe meden be tawata ko mawbe lasliibe ko moye a'immatul islam en be tawata be janni en ko neediji nelaado di sallallahu alayhi wa sallama nelaado yamirno allimu awlaad addibu awlaadakum ala salasi khisali nelaado makiyo en neir penguureji din talibaabe be e jeedalbe meden ben bayri Allah yedi e woni julbe e woni e mofte nelaado haray koye en neud penguureji din e gede tati yidude nelaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o adorali o wi ali en ko en newbe yidude Allah ala de wonno se en yidi nelaado tun en andi nelaado en dofti ke nelaado tun ko du yottinta en ka giggol Allah ul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah nelaado yamiriyo en eltuta gedalbe meden ben e yidude nelaado sallallahu alayhi wa sallam e yidude alu bayti nabi sallallahu alayhi wa sallam e yidude alquran ko dum do woni ko mawbe meden ben janni en ko dum be moyinini en ko dum be neiri en yidude nelaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yidude waliyabe Allah ben yiden deftere Allah den wonen mantobe nelaado Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam se en yidi nelaado en dofti kebe en woni mantobe be en nyamtini hono wi'ete tarbiyaji mawbe meden fuuta jalo ko dum wadi alhali mabbe on fawhibe jumli dum kabe wi'ata don ya Allahu ya Rahmanu salli ala Muhammadina Allahu ya Rahmanu salli ala Muhammadina ya Allahu ya Rahmanu salli ala Muhammadina Allahu ya Rahman salli ala Muhammadina ya Allahu ya Hadi salli ala Muhammadina ya Allahu ya Rahman salli ala Muhammadina.